assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe en garti e windande men hande on jii windande men hande ay sa waɗi ni ɗum ɗo ko na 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 ayna windede ko noon ko oɗo woni na goto oɗo noon mbayruɗa mbattuɗa mo ma ay o wonti ma ƴettuɗa oɗo garɗa pesgel dowga wonti ay wonti ñaa hayde ɗo wonne sambe ndu paaɗa dow ay wonti haa ayde oɗo ko nawonɗo paaɗa les kofɗa ɗo ay o wonti ŋaa ayde o wonti ŋaa wadde ɗo joni a heɓi ɗo wonne na keɓɗa ɗo ma keɓɗa ɗo ña keɓɗa ɗo ha keɓɗa ɗo ŋa ay ɗoni mbaɗɗani ne wiyecca ɗo ene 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 wiyecca ndaw cawuji oɗo goto woni ca garɗa ɗo mbaɗɗa ɗo pesgel wonti a garɗa ƴettuɗa ɗo fof murliɗi wonti o ay garɗa ɗo pallaɗo sawru wonti da garɗa ɗo pawɗa ɗo wonne sawru wonti ba ɗo wonne sawru ndu fayles wonti qa ay ɗo garɗa pawɗa ɗo sawru ndu oga bange wonti pa ayde ɗo joni ko da ay ɗo ko ba ay ɗo ko qa ay ɗo ko pa ayde wadde foftinama jangde sa teskitimade ko ɓuri hewde hen ko gotum heddi ko no mbaɗata ha wonta goɗɗum no mbatta ha wonta goɗɗum kono fof ko gotum mbawnode ɗum ɗo kadi ƴetton ɗum mbaɗon ekko bindol ekko bindol ekko bindol ɗo na ɗo ma ɗo ña ɗo ha ɗo ŋa ɗo ca ɗo a ɗo o ɗo da ɗo ko ɓa ɗo ko ba ɗo yinne ko pa ɗo yinne ko qa ɗo ko pa joni
noon e nder oɗo da kofaɗo o wonti ɗa kofaɗo o wonti ɓa ay no mbaɗɗa ɗo ni mbaɗɗa ɗo ya mbaɗɗa ɗo ya ay oɗo ko ya wiyete oɗo kofɗa ga o wonti ƴa ay ko gotum ay nandi ko gotum oɗo ko ya oɗo ko ƴa maji e geɗe goɗɗe Allah en no yiɗa ɗo sa waɗi ni ko I so mawni wonti la ay nayde e nder laawo noon sa walano laawo o moni mbaɗaɗo reedu wonta ba ay laawo nani mbaɗa gawreedu ay o wonti da ay laawo nani mbaɗaga o wonti pa ay mbaɗaɗo ni laawo pawaga o wonti ɓa ay hankadi ko an tan ƴeewata no mbaɗira ɗum jogo inde heeride jogo inde heeride ɗum noon ko ha tan ganduɗa alkole mo janggata ɗe ko ɗe goote heddi tan ko mbattani wayni mbattani wayni mbattani wayni